Kabaruuji keɓaaɗi Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba darnaama e yeeso suudu ñaawirdu Togo aljumaare ƴaɓɓiinde nde. Nokku ɗo ñaawooɓe keɗii mo e alhaali tuume bonnude laamu Burkina Faso. Caggal ɗum, sariya Lomé laamorgo Togo yaltinii mo leydi ndi. E wii seedeeɓe ɓattiiɓe hooreejo kiɗɗo o, Paul Henri Sandaogo Damiba tottaama kaake makko yoga e nokku jipporɗo laaɗe Togo. Nde nokkuure laaɗe woni ko konu leydi ndi naɓi mo caggal ñaawoore aseweere nde jokkini heen seedeeɓe ɓe. Ɓattiiɓe laamu Burkina Faso nantini ardiiɓe Wagadugu noddino hooreeɓe Togo totta ɓe Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ngam mo darne yeeso sariya Burkina e tuume yiɗde samminde laamu Capitaine Ibrahim Traoré ittuɗo mo e nde darnde. Gilla nden yottaade jooni no Paul Henri Sandaogo Damiba ana tuume wakkati fuu etaade liɓude laamu hakkunde Burkina Faso. E 3 ndu lewru tan, jaagorɗo kalfinaaɗo ndeenaagu Wagadugu, Mahamadou Sana, nantini hooreejo kiɗɗo o yiɗino samminde laamu ngu. Ɗum laatinooke jaatin sababu yaltingol seedamuyaaji yimɓe nanngaaɓe hollitinɓe ngollidii e Paul Henri Damiba. Ɗum ka fuu e taweede anndaaka tafonno to Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba woni, sabi walaa ko hooreeɓe Togo nantini e alhaali yaltugol makko leydi ndi. Burkina Faso ɗum walaa ko holliti so tawi hooreejo kiɗɗo o yottike e juuɗe maɓɓe.